weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to ɓoggala sako kunda kiidira e nder galle ceerno Habous Diallo ko on waktu yoni ha to ɓundu ɓoggila ɓundu e nder galle Djiby Seydi Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal duɗal jaaɓi ha tirdigal Cheikh Anta Diop ne jokki wonande gulwuli muɗuma hanki onon wuli jaw hakkude police kameɗin sandaji seppoɓe nder campus to jeeyi sababu noon hewɓe police aɓe kame étudiaji gañima hen waɗi hen noon naggaɓe gam wullitade sappo e tati lewru ɓe keɓani boursiji mabɓe to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani hande subaka yaɓani toon to Akjuza gam fawde tuufere ko fate mahgol hôpital kesso ngarɗuɗo taw kadi ko jaaduɗo e jamanu gam ɓamtude cellal ɓalli oɗona diwana to leydi Mali ɓoyata wonande catala ma jooɗo toon to Bamako ɗum waɗata ko nogasi ɗiɗi e nogasi tati ɓe hooreɓe leyɗele tati adduɓe ceergal hakkude leyɗele mumen kame CEDEAO ma kuccana toɓɓe kewɗe to Guinée Bissau société civile hewɓe hanki erima fandare mabɓe ko ɓe naggaɓe nde ɗaccite ko ɓuuri yawde kono kadi ko fate ɗi sumgoji ɗi ganduɗa armée leydi ndi diwi joɗima hen nde saktete beele wonande laamu civil en arta ko ɓuuri yawde yaccade to Guinée Conakry orgal sumgoji Mamadou Doumbouya fuɗɗima hanki o holliti ma o maha to Guinée ha ɓiɓɓe Guinée naɓe kala ganda Guinée waɗi taɓal so tawi ɓe dokkimo ɗi sumgoji kabruji men mano min ha to Nigéria Côte d'Ivoire ma jaa toon to RDC Congo kame Rwanda toon to galle danejo to Nigéria ma en jaa toon to Niger kame Algérie jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo ceerno Abou Ahmed Basirou Ba to a wayni ñorodi Sahel jitinɗo hen kayitol ngol omo fecca sunare e dendagal bandiraɓe julɓe kala omo fecca sunare e dendagal ɓesgu Alhaji Hamme Ñang hono noon Hammada Hamme Ñang ɓurandede Viye Ñang Tijjane Ñang Lamine Ñang Saydou Nourou Ñang e dendagal miñiraɓe mumen kala ko noon kadi e dendagal bandiraɓe rewɓe kala ko wayno joɗɗo Ñang Nene Ñang e dendagal baajiraɓe kame gorgolaɓe kala omo fecce sunare mabɓe kala kadi omo tintina dendagal umma islamique kala dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe Mali naɓe Sénégal naɓe Gambie naɓe hay diaspora o kala wonande jaltugol aduna wonande ceerno Alhaji Hamme Ñang jaltugo aduna toon to Dakar jogoɗo wirede aljuma janggo so haaji jomiraɗo toon to haayi omo tintina ɗum dendagal umma islamique kala yettinɗo en kayitol ngol ko ceerno Abou Ahmed Basirou Ba to a wayni ñorodi Sahela gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Kordi Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma
so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamamɓe jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma ayo bela yo mi dañi bela mi hirnana bela salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wuude jinneji ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amady Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amady Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amady Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amady Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amady Tijani Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amady Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wurjinde je nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wurjinde yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amady Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amady Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amady Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nayi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jeheten ko toon to ɓundu Daka ɓundu joɗiɗo guila tan go ndu lewru bawte woni décembre ha yetti hande o hande waɗi balɗe nayyi o Daka ko balɗe joyyi ñalawma janggo waɗatamo balɗe joyyi taw kadi koye garde gola ceerno Cheikh Baro mo Mboura waɗa saha noon wonande kay bandiraɓe giwi yogay jokli windere kala
ngam lulade toon to Sako Kunda taw kadi kilométre ji seeɗa ene taw e nder région de Tambacounda taw kadi koye département mo Bakel ene tawi arrondissement mo Beele taw koye commune mo Sinthiou Fissa Merja ko toon nde lulde alliyankore waɗi taw kadi ko lulde salatu ala nabi kono ne kadi e duumade istighfar e tahlil kala ɗum noon khalifa ari e wasiyade yimɓeɓe wasiyaji moƴƴinde yimɓeɓe curata ɗemɗe men ko fate gueɗe ñohre en kono ne kadi haalde gueɗe pankare ɗe ganduɗa ɗe ndewani lawol o suuri julɓe kadi ne gartata tan e innude Allah e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam nde yimɓeɓe kadi ɓeydoto jokkodire taw koye sifa moƴƴere yoga noon e ɓundunkoɓe kala e ɓundunaɓe arnoɓe nde lulde alliyankore kolliti hen weltare mumen mawde no feewi ɓe kollitinde kala hitande so tawi ɗeɗo hen gueɗe ene mbaɗa ma artir ɓerɗe ɗe faade Allah ma artir ɓerɗe ɗe faade kadi e moƴƴere kono ne kadi kala kadi mo ganduɗa ene wofodirno e goɗɗo kadi walla ni ene tikkodirno ɗen gueɗe kala ma mbaw kadi yewtideɗen ha jomumen kadi mbawa labde ɓe kolliti ɗum ɗo hen kala hitande tan koye moƴƴere ene wari ɓe goni aɓe duwono khalifa o ha tenti kadi e oɗo hen daka ɓundu gonɗo ha hande e jonde muɗum taw kadi ko toon to Sako Kunda wonande khalifa général de la communauté oumarienne woni ceerno Madani Talla woni ceerno Madani Muntaga Talla wonande kay bismama ñande altine nde taw kadi ko toon to sursarɗoyeji du union européenne toon to Bruxelles taw kadi koye ballal Alhaji Moussa taw kadi wonande koye balal Alhaji Moussa Diallo kanko khalifa o noon o wawi bismede toon ɓen sarɗiyankoɓe européenne kolliti weltare min mawde no fewi ko fate khalifa o kono kadi e jaɓɓal makko ononne kadi e jaɓɓal on gonnoɗo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall taw kadi koye jokkodiral to banggue l'islam gouvernement mo leydi Sénégal hanki o joɗima jonde batu jagorɗe hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye warte hollirde ɗo e hitande fande mawdarno catala ngal ganduɗa bawgal wallidde ɓen wurduɓe e andi kappe en woni makkaɓe terɗe no fewi taw kadi ganduɗa koye ñalawma hanki teddiniraɗo ɓen andi kappe en on ñalawma mo ganduɗa loni suɓima momo guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e kala hitande so yiya woni tati lewru décembre e ñalawma ne mawdine hen gam ƴewnede peeje peccorɗe haaɓe keeƴa e nder société o ɓe mbawa kadi wurde yimɓeɓe taw kadi ko gurdam moƴƴam no fewi kanko hooreji ɗi o holliti ma darno cetal ngal ene wawa ɗoftudeɓe e nder batu on jagorɗe kanko hanki hooreji ndi o arti e erade gouvernement o nde ɗoftata sukaɓe leydi ndi no fewi kono ne kadi ɓattade sukaɓeɓe gam o saa kadi wasiyade sukaɓeɓe nde tawno hande o sukaɓeɓe hewɓe hen koko ooñi taw kadi ooñi ɗumen koko fooɗete ko woni simme bonɗo walla ni ko jawinte ko walla ko meɓɓete ko ni ko yarete ko kala ɗeɗo henna gueɗe kala ene jeeya sababu suka wonde délinquant ha watta yaade beddaji jogo laaɓe walla jogo fetilaji walla yande yimɓe walla biftade walla wadde viol e ɗeɗon gueɗe kala o holliti e gueɗe noon so tawi sukaɓe ɓamtaka ɗe gueɗe kala ene jeeya sababu yaade ha leydi ronka wonde e deƴal muɗuma kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye hanki o tintini gouvernement makko kala ñande jeetati ndu lewru woni altina paaɗo omo jogui ɗanngal faade toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire gam tawtorede piilungal lefol laamu Alhassane Dramani Ouattara mo ganduɗa ko ƴamtunoɗo dawal nayaɓal ene jeeyi e polgo ngal dawal taw kadi koye sumgoji bannoɗi nogas e joyyi lewru octobre e nder ndeɗo hen hitande 2025 ɗum noon ko altina paaɗo o jogori fiilede e ngal dawal nayaɓal ngol lefol laamu ngol wo gañi e tawtorede hoorejo leydi ndi Sénégal ɗe balɗe kay woni koye hofgoji Gulɗi Diawa ɗum noon ko greffe général taw kadi ummini ɗum ko syndicat ji pelle gollotoɓe taw ko gollotoɓe laamu leydi ndi ɗum noon ene hena jagorɗo ndema kame gaynaka e jagorɗo awo e jagorɗo cellal ɓalli kala liggotoɓe mum kala
caggal nde kabɓe tekke boɗeje ken tolno e balɗe ɗiɗi hande o kamɓe kala ɓe kolliti ko hofungo juuɗe balɗe ɗiɗi ngam hollirde mette mabɓe no feewi noon ɗeɗon mette noon jeeyi sababu kay koɓe gulliti ko hande laamu ngu koko moɓɓi guite ala kala ko dari hen haydara ko noonne kadi wonande ɓen taw kadi ko safroɓe wonande kadi ɓen heedanɓe safroɓe syndicat de la santé ɓenne kadi kolliti e nder fédération mabɓe ɓe natani hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ɓe gollata e nder leydi ndi kala ngam wonande kay toɓɓe ɗe ɓe kalduno e laamu ngu kala hen toɓɓere wotere ala hen kala seyinade ɗum noon kamɓene hande o aɓe jogui hen wonande kay darde mabɓe mawde no feewi ngam oɗo saaha kay dartade ɗeɗo henna gueɗe haɓe mbawa hebde fodde mabɓe noɓe jiɗiri ni hen keddorɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye Dakar Paris wonande kay o biyeteɗo Doro Gueye mo ganduɗa dossier muɗum tawi toon to Paris en watten exil on dossier ma udditede to cour d'appel de Paris ɗum noon wonata ko 10 walla 17 nduɗe hen lewru beele artiredemo e nder leydi Sénégal on dossier mo sariya leydi Sénégal holliri kay to banggue mbuñaari ko noon kadi fewjude no dettiniri ngaaluji e funtije ɗen gueɗe kala oɗo saaha noon beele on dossier ma waw lawɗinede hakkude Dakar e Paris walla Paris Dakar beele ma waw wonde walla ala wawata wonde caɗele ikkade université Cheikh Anta Diop yogay pelle kay darde haqqe innamade e dawriyankoɓe kala erima o saaha kaldigal ko noon kadi Bougane Gueye Dany gardiɗo Gemsa Boppo oɗo saaha yaltini konngudi mum holliti nguɗo laamu de ngu so tawi koni hen woni no jogoto étudiant ji ɓe jogori ko tampude holliti yoɓen totte kal mumen nde tawno moni kala ne heeɓa salaire mum e jobdi mum wona ministre wona moni kala ɓen haaloɓe hay sarɗiyankoɓe wiyoɓe yo bourse momte ɓe kala moni kala ne heeɓa jobdi mum ha timma en rutto kadi ne wiya jobdi étudiant ji foti ko ittede ha laaɓa holliti ɗum fotani wonde jomumen yo totte guiɗal men ha timma ko noon kadi Barthélémy Dias arti kañumne jofade peɗeli o régime o holliti o haydara wawa ittude haydara wawa wattude haydara so tawi koni hen yara tan ko caɗele mawɗe jogori jokkanade ndiɗo hen leydi ndi Sénégal CNDAS AN ɓenne kadi CNDN catal darningal haqqe innama ade ɓenne kadi kolliti ɗum ɗo hen yo wone kaldigal to banggue autorité ji e to banggue étudiant ji kala ko fate gueɗe dillere fitina kala yo darto haalaɓa FRAPP France Dégage kañumne holliti fandare mum ko fate banggue ɗe gueɗe yawɗin étudiant ji jooɓe bourse mumen hewɓe noon jonnani wonande kay police rokkirede yami hoore yo natoy ha toon to campus to ngam waddude garmi ngara hakkude ɓen police aɓe kame ɗin étudiant ji rewɓe hewɓe kay taw koye cuuɗi mumen ko toon tigui ndi condi ñama ko farkori woni ko wedda hewɓe en ko toon guite gojji ha jani leydi kamɓe noon ɓe gulliti ko lebbi tati ɓe keɓani jebdi mabɓe ko ha ɗum ko noon jeeyi sababu ken tolno e 10 taw ko étudiant mbawi nanguede hen 11 mbawi gañade hakkude police kamɓe étudiant ji ene waɗi hen noon gañiɓe gañande musɗe no feewi o saaha noon hewɓe kay garti tigui e hollirde wonande ko waɗi toon to université to wona hunde yonde no feewi gartoten koye on ceegnoɗo taw kadi ko photo hoorejo e leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye ɗum wonno ko toon to Saint-Louis inde makko ko Mouhamed Bassirou Sylla o accitama ɗum ko caggal balɗe 4 nde o waɗa garde à vue hanki o noon o hooti galle makko ɗum ko caggal kay nde o jaggui natal Bassirou Diomaye Faye o waɗi ɗum vidéo o seeki ngal natal e on vidéo kay wawi yillade yogay laylayti rendo kala jeeyino sababu noon police wimo teeɓa o wonno koye niɓɓuru ndu kono ɗo sa o accitama o hooti galle makko teskede guyka e nder Dakar police mo joppol fawi juuɗe mum e nayo ngandi mawni ndi noon holliti koye galleji mawɗi kay wawa tigui wujjude hakkude million pawɗo e kanŋeji téléphone aji e téléji taw kadi ko mawɗi no feewi ɗum noon o waɗi ɗum ko toon to Liberté 6 ha fenma virus mo Ngor kame mammela e nder ɗiɗon nokkuji kala ɗe qirlima noon kamɓe tigui mbaɗi ɗin janguji ɗi ganduɗa wona goho wona ɗiɗi wona tati wonani haynayi koko jokkuno tan so wona koɓe dartina ko
kamɓene ɓe dartaki taw koye dow oɗon sifa oɗo saha noon ɓe mbiyama teɓaɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe Sénégal heeɓi ballal iwgal e royaume Espagne ɗum noon ko vedetaji ɗiɗi taw koto banggue ndiyam wonde koninkoɓe armé ɓe banggue marine woni maaje beele mbawa ɓeydade nden kay kisal jaɓɓi ɗum noon ko jagoɗo gueɗe nder leydi kame jacigol woni Mouhammeda Bamba Cissé kame nando muɗum mo leydi Espagne kame ambassadeur mo leydi Espagne gam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ɗum ɓuddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genndi ndi leydi Sénégal paaɗen ko ton to leydi Gambie caggal nde itta Sénégal wo tottita autorité ji leydi Gambie kanko on Sana Manjang mo ganduɗa ko commanda ɓurnoɗo ɓattade Yahya Jammeh 2004 hollitama no e dossier o kanko tigui yooɓi fittandu taw kadi ko on jaydiyanke gonnoɗo correspondant AFP toon to Banjul kanko tigui yooɓi fittandu oɗon ko ɗum ko kadi e lebte goɗɗe oɗo sano mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe gam sariya wawa rewnede e makko paaɗena ko toon to leydi Mauritanie wonande pont taweteɗo hakkude Rosso Sénégal kame Rosso Mauritanie délégation mo leydi Sénégal kame délégation mo leydi Mauritanie e tawtorede gouverneur mo Trarzaat Rosso mbawi tigui tawtorede nden jonde gam wadde ɓeeto golle oɗo henna pont mo ganduɗa ponnoɗo gasde juin 2026 hitande fanade gam ɓeydude yagara kame koddigal hakkude Maghreb kame leyɗele Afrique de l'Ouest ko waɗum ko kadi hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal ha ɓuri kadi wonde koddigo hakkude leydi Maroc kame leyɗele wonde Afrique banggue hirnangue kala o point mo ganduɗa ɗaminanoɗo ma gasoya wonande kay lewru jeego ɓuuri taw ko hitande fanade wonande kay ɓeeto golle mabɓe ɓe kolliti ɗen golle mbawata gasde joni gam golle ɗe ene gasa taw ko heewi hen soit par ken tolno e dossier ji kewɗi to banggue Mauritanie fuɗɗima ɓosde kono to banggue Sénégal woni dossier ji ene ngakki taw ɗum koye sifa wonande jonde hanki ɓeeto golle mabɓe ɗe kala gouvernement mo leydi Mauritanie dartini gollorɗe 13 taw ko ɓen yiilotoɓe ngaluji e nder leyɗele leydi ndi Mauritanie Al-Bayana holliti ɗum noon wonande kay koye groupe aji ɗiɗi ha joyya taw koye ɓen 13 licence woni ko riwa hen ɗum ko caggal nde ɓe dokkano happu kene tolno e balɗe 15 gam moƴƴitinde jiilaw mabɓe beele ɓe keeɓa kayitaji dewɗi lawola e nder yebare ɗen jeeyi sababu kamɓe kala golle mabɓe dartinama e nder leydi ndi kala hoorejo leydi Mauritanie Mohammeda Wuld Cheikh Al Azwani ƴetti laana mum ndi owa hande o yaɓani toon to Akjous ne tawe e nder leydi Mauritanie gam fawde toon tuufere mahagol hôpital mawɗo no feewi taw kadi ko hôpital Dawrowo on hôpital mo ganduɗa ene ɗamina tijjede ɗum taw kadi koye lebbi dabɓi no feewi taw kadi ko hôpital mo mbiyata niveau towɗo no feewi ko hono on hôpital o diidi kay toon to Zouayrat taw koye jillu makko hecci hanki ngo on hôpital mo ganduɗa ne wawa nawde ken tolno e 80 leeso jillu jagoɗɗo santé on Mohammeda Mahmoud Wuld Ali ɗum noon koto hôpital de l'amitié heccanki wonno taw koye bettere tan gam arde ƴewde ɓen docteur ɓe ne liggorto beela ɓe gollo walla ɓe gollotako wonande kay directeur service oɗon hôpital ko nden golle mum cammina gam teskede ɗen golle ne ngakki yaade no feewi kanko ndiri Mohammeda Al Amina on noon golle Mohammeda Al Amina on noon golle mum mbawi timminede ko wona ɗum konon syndicat ji gollotoɓe gollo cellal ɓalli ɓe ñiŋi no feewi samminere on e nder golle muɗum batu jagorɗe hanki o joguiɗo konngol gouvernement o woni Al Husseinu Wuld Ahmadou yaltini konngol o holliti hooreji leydi Mauritanie darnino catal dewintogal fitinaji bannoɗi hitande 1990 ha yetti hitande 1990 hitande 1991 woni 1989 90 91 ɗe kitale muste no feewi wonande koddigal hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie pittali kewɗi ƴiƴimeje kewɗe hewɓe mbara ɗon
jeyi sababu hollitino lamdo leydi Mauritanie o darnino cetal ken tolno e duuɓi tati ngam rewidade pele jaam e gonga holno feeñirta ko fate ɗen gueɗe ganduɗa kala nogas e jeetati lewru novembre so tawi Mauritanie waɗa manditare mawnitare gendi muɗum ɓe gonata koye weltare ɓe gonata sunare suniɓe noon ko ɓen waranaɓe taw koye dow ŋañalde tan pittali mbara sagataɓe kaɓɓita daaɗi men ɗum noon so wona sariya waɗa ɓenne kolliti Mauritanie wonata e weltare jeytare ndiɗon wona tan koye mbadi feccidi e nder ɗeɗona gueɗe kala sukka Mauritanie najo kañum wara ton to Angola taw kadi warimo ko bandiji wuyɓe joguitiɓe kanko noon o wiyete ko Abdourahmani Wuldu Saleha koye bitig makko o joguino o wara ko no biɗeɗo wombo noon oto makko nawa ɓandu makko wedda e ndiyam caggal mum noon ɓandu ndu yiita oto onon yiitoya ko toon to Luanda police kame gendarmerie mbawi fawde juuɗe kay e nden fedde yoɓiɓe fittandu makko taw kadi koye ŋañalde battidi yoga e guykaji ɗi ndewani lawola gouvernement mo leydi Mauritanie yaltini ken tolno e milliard uji sappo taw ko uguye kiɗɗo ɗum noon ko mahde hirsirde hesere taw ko yaadude jamanu toon to leegal bitegal tujunina ene tawe e nder noksoɗa taw kadi ne yaada e jamanu ne waɗa diƴƴe laaɓɗe taw kadi kala ke ene ware taw kadi ko toon wata hirsede taw ne wona e cellal timmugal subaka hande o Wuro Rosso finiri kay koye sunare mawde no fewi wonande station goto kay on toppitiɗo on station ko kañum tigui tawa ne welta e nder galle mum hewɓe hoddi makko noon ceettima wonande subaka hande o ɓe julde e makko salatu wonande kay waktuji seeɗa tan tawa omo welta e nder galle makko ene wona kilométre jeeɗiɗi hakkude kay wonande station ɗo gollata ɗo kame galle makko oɗo saaha noon loskoji kewɗi ene gudditi e oɗon fannu paaɗen koto Guinée Bissau la société civile ɓe moɓodiri ɓe erima wonande laamu militaire la transition oɗo saaha nde yamirta caktugol jencude ɗi sungoji présidentiel comme législatif woni sarɗiyankoji bannoɗe nder leydi ndi hande waɗi yontere ko fonno saktede saktaka kono kadi ɓe erima nde accite ɓen dumbaɓe taw kadi dumbira koye ŋañalde e sifa tan o kuddata mo ganduɗa jomumen nano gudda ha joni ɓe erima laamu militaire nde artata kay e juuɗe civil en ɗe gueɗe kala koɓe eriɓe siftinde moon ko hanki waɗi yontere o kuddata mo ganduɗa baɗɗo e nder leydi Guinée Bissau ha ganduɗa Oumar Sissoko Embalo yaɓani to Dakar laamu ko leydi Sénégal caggal muɗum noon fayi toon to Congo Brazzaville caggal Congo Brazzaville fayi toon to leydi Maroc gam joƴƴide toon wolisaji muɗum wadde toon gurdam muɗum ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali ko sagataɓe tato mbiya teeb golle mabɓe kay ko dognude ɗaynoje gila to dorok kame simmi mum ha eɗen poɗɗe kala ɗe ganduɗa ko ɗarnoje e wuro wiyetego Sana ko toon tigui ɓe jooɗi aɓe jeeya ha toon to Bamako e banggueji kala e ballal renseignement wonande dadiɓe gendidi haɓatoɓe oɗon fanno mbawi tigui merade ha mbawi nangude ɓe ɓirlima wonde kay ko kamɓe tigui mbaɗat ɗeɗon gueɗe taw kadi ganduɗa ko trafiga windere kala woni koɓe kufani e nder ɗeɗon golle oɗo saaha noon ɓe tottama sariya gendidi maɓe nder e yeeso procureur gam ƴettude visa ji mabɓe fade toon to kaso to Kulikoro nokku biɗeɗo Jala Koro Bougou toonne kadi kene wona toon taw koye médicament ji contrefaçon woni ko jagga toon on dépôt tawa ɗon ene yeeya ko suka debbo mo duuɓi 16 wonande kay patron makko ko jaaɗo on noon ne yiile ha hande kanko suka o noon o nawama toon to commissariat gam loskoji mbawa jokkude oɗon sifa to Bamako ene heeɓi jaɓɓade wonande kay sommet AES Mali Burkina Niger wonata ko 22 23 lewru décembre toon to Bamako e wiide Abdoulaye Diop jaagoɗo affaires étrangères mo leydi Mali ngol wonata jonde ɗimmire gila ceergal waɗi hakkunde mabɓe e CEDEAO ɗum noon wonno ko gila 2023 mo mbawa jooɗade toɓɓe kewɗe noon ene jeesi mabɓe gam ummanade yoga e gueɗe armée leydi Mali yoga e jayde leydi Mali kollitiɓe keeɓi ballal taw kadi ko otoji timmuɗi otoji koninkoɓe gam ɓeydude jiilaw e jirlaw e nder leydi ndi beele kadi
wawde tigi addude jam e nder leydi ndi kala finoɓe tokkolongo ene tawi nder leydi Mali ɓenne kadi golliti hande o de ɓe guuri ko caɗele mawɗe no feewi ɓe kolliti wonande fedde jihadiste en nde wonde e jimadi kolongi woni ko kolongo woni koye jimadi mabɓe no feewi je kolongo noon tawete koye nder diwan mo Masina gon wuro tawete kay koye jimadi wonande jihadiste en taw kadi e nder on diwan kala ko fate banggue zakat kala hitande aɓe jalkina askal ɓe totta ɓen hitande hikka nde noon juɓɓudi askal koko wahli ɓe kolliti noon ne muuse mabɓe no feewi no ɓe jaltinirta asakal ni so tawi ɓe ndemi maaro sakuji 9 kamɓe jeeyi sak sappo ɓijo o kay wonande kay ko zakat jeeyi kono ɓe kolliti so tawi a dañi sakuji 100 jaltinta ko sakuji sappo ɗi kala joɓata ko ujunnaje sappo ɗen ujunnaje sappo noon ɓe kolliti holto ɓe mbawi dañji ɗum teni koko lawɗina e dow mabɓe carburant ala otoji ngala beele mbawa nawde jeeya kamɓene nangoɓe asakal ɓe ngala carburant beele ɓe mbawa nawde ɗin sakuji jeeyi sababu noon ɓe battiri ɗum comme sifa halis so tawi a daani ene jogui kulhuli mawɗi no feewi taw koye dow oɗon sifa ɓe kolliti oɗo saha kay ɓe guuri tan ko kamdam no feewi paaɗen ko toon to leydi Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya hanke o siifi waylo kewɗo no feewi gouverneur uji kamɓe préfet ji kala mbahlitama e nder leydi ndi ko hesɓe toɗɗa haɗan ɗon tan wonande police gendarmerie officier ji kewɗi kay oɗo saaha ɗo toɓɓitama gardigi yoga e sifaji armé leydi ndi waɗi waylo ñalawma hanki o no feewi ko waɗa ɗum ko noon kanko on général Mamadi Doumbouya ko hanki o fuɗɗi orgal sumgoji maggo siftinde moon orgal sumgoji leydi Guinée fuɗɗi ko guila 27 lewru novembre hanki o noon o waɗi discours makko mawɗo no feewi o holliti kanko de so tottama leydi ndi mawo mahandi mawo fewnude mawo yaltin ɓiɓɓe leydi kala e caɗele e podoje siftinde moon général Mamadi Doumbouya bannoɗo kuddata guila tan wonande 5 septembre 2021 wonno nden saga lamɗo ko Alpha Condé guilden noon wonno koye laamu transition ko waɗa ɗum ko noon Mori Sanda Kouyaté ko jaggoɗo affaire étrangére leydi ndi e tawi ɗum batu o yeefa toon to Kigali o holliti aɓe keeɓi hewnude ɗi sumgoji 28 duulere décembre e lawol kame potal kala o fodini ɗum wonande communauté windere nde kala nde mbattaten haqqillaji mumen e oɗon sifa kala jaydiyanke biyeteɗo Marwan Habibou Marwan Camara biftaɗo ken tolno e hitande hanki waɗi hitande joom suudu muɗum ɗum noon koye conférence kikiɗe hanki juɓɓinaɗo toon to maison de la presse mo Conakry kanko on biyeteɗo Mariama Lamarana Bari Camara ko joom suudu mum wonande Habib Marwan Camara o holliti waɗanata ko ñamata o yarata saabu ronkude andude joom galle makko to nawa koko bifta nawa e nokku Dumba o meeɗa yiide ɗum guila bifta sukaɓe mum ko noon koreji mum ko noon sehilaɓe mum kala ko noon syndicat ji jaydiyankoɓe kolliti joɗodima yoga autorité ji laamu ngu kono hande ala hen ko gasi haydara ɓe jokki noon ɗaɓɓude laamu ngu nde a cittamo so tawi kay o woni koye juuɗe mabɓe to Nigéria gouvernement mo Bola Tinubu Ahmed hooreji leydi ndi o fodi maɓe gummin catal witto taw kadi ko witto luggo no feewi kala moɓe tawi ko kañum woni sponsor woni kañum wallitta haalisaji pelle jihadiste en woni tan pelle ceɓɓitiɗe tawite nder leydi Nigéria ko wayno Boko Haram iswaba jomumen ko satti koko fawete e dow mum oɗo saaha laamu leydi Nigéria holliti fiɓi umminde haare sattude no feewi taw kadi koye loskoji tumeteɓe kañumen ballitta haalisaji pelle joguitiɗe armeji tawiteɗe nder leydi ndi leydi Nigéria to Côte d'Ivoire gartugol Tidjane Thiam gardiɗo wonande landa PDCRD haala mum haalama taw kadi kan haala jabti ɗum wonande ko Amadou Coulibaly caggal batu jagoɗe hanki o on woni joguiɗo konngol gouvernement o holliti kamɓe de ala kala koɓe gandi hen kono so tawi won konguɗi o suuti toon to Paris ɗin konguɗi ne memi dimagu leydi ndi ene gasso ari hakkude makko e Saria kamɓe haydara ɓe gonani hen ɓe kaɗani hay goto wurde e leydi mum jeeyi sababu ɗin konguɗi ko caggal sarɗiyanke ɓattiɗomo taw ko porte parole mo ganduɗa ko PDCI taw kadi ko gartunaɗi ndi heeɗo Gawsu walla mbiyen Kawsu
Abdouweyni Soumaïla o non nanga o wona porte-parole PDC RDA gilen ne nanga groupe wonande PPACI ge hanki nona holliri metum taw ko groupe parlementaire be koliri ko hofgo juude ngam de ona citte ko ɓuri yawde e yaccade RDC Congo hanki o ko combat musɗo teska ɗum ko hakkude armée leydi Congo kame rebel M23 ton to nord Kivu wal min ton sud Kivu ngarmi ngara musɗo noon ɗum noon eɗen gandi ko ñalawma hande o horejo leydi RD Congo woni Félix Tshisekedi ne wonde nando muɗum horejo leydi Rwanda woni Paul Kagame e tawtorede horeɓe leyɗele jeetati ne hen Faria Simbe horejo leydi Togo kono ne kadi e horejo leydi Émirats Arabes Unis kame Kenya William Ruto horeɓe leyɗele jeetati e nder Afrique ene tawtora ɗum toon to galle danejo to e yeeso Donald Trump ko hande mbadata sifande jam nde artata hakkunde leydi Rwanda kami RD Congo duuɓi capanɗe tati hare hakkunde mabɓe beele nde ƴiwonde hare silta haalaɓa Niger gouvernement mum jaagoɗɗo ñawoje leydi ndi woni Dawuda Aliou o holliti ma porte plainte walla ni maɓe naw yeeso lawola wonande gollorgal société ngal leydi France mo mbiyata ZEIA nucléaire ZEIA nucléaire taw kadi ko française oronna mo ganduɗa ko jiilotoɗo ko fate banggue uranium e nder leydi ndi toon to Arlita koko bonni toon bonande siftini moon oɗon gandi ngal jokkodiral koko taaƴi ha laaɓi guila laamu militaire ari hande oɗon ɓe certi ha laaɓi moni kala nawi joɓari muɗum ko waɗa ɗum ko noon laamu leydi Niger holliti manawɓe yeeso lawol ngam ñawnude ɓesguji leydi ndi e bonnude taaridi mum yaccude toon kadi mborosaji cattuɗi no fewi ɗi ganduɗa ene bonna taaridi leydi muɗum joolam jaɓeri paaɗen koye sifande nandiral hakkunde leyɗele Europe taw kadi ko dibiteji ɗi Union européenne no gasi jeeɗiɗi leydi toon to Bruxelles kamɓe kala ɓe pamodiri accude ko fate pétrole Russie ɗum noon ko 2027 fuɗɗoto ngam oɗo saaha hadde Russie dañde financement ji mawɗi woto jokkude guerre fadde toon to Ukraine Israël holliti ɓoyata ma uddita laawol ɓennirgol hakkunde muɗum e leydi Égypte bitengol Rafah ngol ganduɗa ɓe kollitino ko kamɓe leydi Égypte kala guddi Égypte noon holliti ɗin konguɗi gonɗani oɗo saaha Israël holliti ma uddide ɗum beele Gaza winaɓe mbawa tigui taccude yaade Égypte ya ngara o firtinde moon guila oɗo guerre fuɗɗi 2023 guilden koko udda hay goto natata yaltata jeeyi sababu noon caɗele mawɗe taweteɗe toon to Gaza leydi Chine hakkude France Emmanuel Macron heñorima hen Jinping horejo leydi Chine oɗo saaha nde daroto darde tinde nando muɗum woni Vladimir Poutine nde o guerre bonɗo datoto faade Ukraine ko alum kono ko ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Chine kame leydi France toɓɓe kewde noon ko fate gueɗe ɓamtare sifama hen ɗo leydi France yehi toon to Chine ƴeewoyde ƴellidde faggudu leydi muɗɗuma Russie ko noonne kadi kañumne Vladimir Poutine ne tawe toon to Inde ngam jokkodiral toɓɓe kewɗe cifama toon to banggue commercial hakkude Russie kame Inde tenti noon to banggue armée ji kaɓirɗe sifa e nden kay kisala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena